Wato inda Allah waddi ende nyande sai in holla sew wato nyande yi fedande wato nyande yi fedande da Allah take ma uya fedande ne mi hebi ne to Allah yi ku mudun wallahi ta dani habadu ya kuno yi madalla to jone ayi habaru nyamki yeso din hebi lady ma to tira zamanu wato da Allah yi take kai hambi dan konda libduki be nyande de hande wato leydi men Nigeria wato heɓi capanɗe jowego o tati Allah ikum yawwa ɓiɗɗayɗi yawwa ay hemi turo wa alaikum salam nani ame tito an tan wato a heɓi be nyande men de hande nyande indi fetande independent indi fetande a andi leydi meɗen heewi duuɓi capanɗe jowego e tati di heewi duniya ba heewi a heɓti habaru nyamki yeeso leydi kanjum daraymi ɗo a heɓti ba na'am a jooɗi te wuro maɗa sey lidda lilal maɗa mintiyoy gotel heƴi lilal maɗa a heɓti go wato joni ma mi ɗallinay goɗɗum wayni himaɗa ɗo ra na'am himaɗa leydi ndi nyawri yeeso leydi nyamdi yeeso wato non no giɗɗa haala joni a wawai turɗaka leydi yaasi leydi Nigeria ni to ay Nigeria meɗen ñaami yeeso hande koye watta ñande fedande independent wiyata e ñande koye heɓoy enti koko Nigeria na nyawra goɗɗi yeeso na ko heɓi to Nigeria wato dere nana joni foye woodi holda fa ɗum watta nder woya ta yiɗi jaabi jeere fa entay holda ɗum ko jehon jeyri e majjum ko waɗen waɗe ba ko to giɗa ɗo hoɗum haba in heɓa goɗɗum nyawruki yeeso leydi ni nder nana min fay yehi jaɓoy ɗuma enci maydi ko tafawa tafawa ɓalewa en gaɗi a hettata ɗum aade a kettidata ko ay nana ay ko biyaymi ayi tawayama gati an waɗa ka leydi an way a hetti ɗum komi yima kan nana ɗum ɗinkiɗa ɗum ko joni sey in liddoyma kañum woni yawruki yeeso ɗum sey in liddoyma ko toɓandiro maɗa fa a leydi ya nder ladde sa natti a nder ladde ma a fa nanay a yiyay a nanay joni lamɓe meɗen na ko ɓe gaɗta ayi watti ko jaɓoyi ɗuma enti leydi way an taw joni misali a yiɗi wato wasanoɗa en leydi joni to kondi heeɓi leydi ɗin kondi waɗi wayma kodduma to an taw nani yawwa salamu aleykum yo an kadi mi wari tay yo jippi Bettijo wato anana o tawyan sabo andi hande leydi meɗen Nigeria joɗa itati ba ko kanjum mi rara andi boɗay biyade indi fedande heɓi ko kanjum ɗo mi rara way mi wayi heɓi ñamti yeeso a o wari hollan independent joɗa nana wayi anana ne watta uyade annabijo ay heɓa goɗɗum yawruki yeeso o yiɗi o waɗi ɗo wayo to koya wayo mutunci ñamanta leydi maɗa a faami kanko gonga o wari o faami yawwa wato ndi leydi a yiɗi ɗo ko ɗo on ɗume jogiɗani ɗo a heɓti lemuru lenguru ko to toye gaɗuɗa caji ɗi mi tami shagoyel jehata dokka waɗanma caji to ko sardone en ɗaɗi ndi leydi hite ɓe ɗaddi a nder suudu ma a waɗay caji goo on ɗo joni tawi a waɗi caji nder suudu to sola marɗa go'o ina ɗum majjum wato maɓuɓe in heɓani Nigeria neɗɗaku hande leñol maɓɓe woni tolle askala sakiniɓe wato ayi woynaɓe ta nana wiya goɗɗum jayli to in jayli ko dungu yalta ɗon ma o warta o waɗa mazada in jaɓa haraji in yoɓa
golloɓe gwamnati anana ko idan ɗon ceede ɗe yisonoy en nebbam meɗen ɗan Najeriya man torto anana ɗan nebbam hanje Najeriya man torto joni to i ceede hulɓe i yisoyɗam hande raaru hulɓe no goni go'o on ɗon Sardauna uto o yi ladde sai o sendande ɗiɗi sai o wiya ɗo o banda demal ɗo iya rema saboda emo andini hi'i wara o wiya ɗo hulɓe ɓe jaɓe nattara demal ɓe joɗo ɓe dura saboda emo andi ɓiɗɗare i wara ɗum ɗon hande iɗum woɗi ladduɗe ɗen en remdiɗe wala Najeriya Airways piroje ɓe gaddani company Najeriya ɗo o Najeriya Airways ko gotal hay tuta Najeriya company ɗum ɗo ho hande ko gotal e ngala ɗum soridiɗe i duuɓi gaɗare on ɗo railway ɗum Sardauna en gaddi leydi ndi hande ɗum wala dennota ummake a yahay Kano ko a yahi Abuja hayta suɓi way mota en taymi ko mi natta jirgiyal leydi hande ɗum ɗon ɗum wala wallitaki ki wallitoto remoɓe hande ki wala ɗate ɗen maɗe barama hande da ɗum no ɗum wiyete a andi kareji ay ko mi andi to nebban kareji en yisonoy Najeriya ɗuma petir ɗum mantortoɗe kareji hande ɗe kareji ɗen hande ɗe ɗon ɗe feƴƴidama Najeriya wala dow sayti to dembi ɓe heede nder talaka en tawataɓe ɓe jooɗi e gure maɓɓe iɓe andi ko talaka en jadata to hande ɓe ummini goɗɗum woni GRA mo ceede sai hocci sare mum heya ton waɗa nder na ko yalimo e talaka Najeriya wala dow sayti saboda non gonga o wari o wima to ko yawo andi wato duuɓi denno en ɗi moɗum min ba joni nan kollay mami yene ɗum gonɗe nder joni hetti i ñami yeso fa i ñami yeso kama giya fa joni har fa in radio fa omti ɗum pulaku ko Abuja jaɗa ɗo e wodi kode radio pulaku werɗay ko hulɓe goni nder nana giya wato waje ɗon kadi fammi jaɓi wato ñawri yeso tunde heɓi radio pulaku ta ɗon ba ta ɗon kenan wodi fulɓe kajanayɓe leydi kajanayɓe pulaku misali ko ananayɓe to misali moye misali moye Shehu Usman Shehu kadi a gongay kanko woni jagorɗo kode radio ay bo ndu pulaku kadi huɓillaji fulɓe ananayɗi kadi ana kai haba ga Allah ga annabijo wato kanko nammi gama to tilal zamanu in o janga e hubaru tohon to leydi Germany imo ɗo Najeriya waynanmi goɗɗum o ƴentata na pirowal sai ni o hoɗa tohon o janga habaruji o warta sare mo to mi wima kanana balɗe gaɗaymo Germany a hefti imi ɗon Najeriya an na'am wato ɗile muruji ɗi giɗa kai ɗi Allah waɗana ɗi barka wato ton yimi kanko shehujo o liwonoyen jungo daga ton ha kadin lemuru an sai ni o liwoy jungo liwimi o amin kawri min kowniri o wi jawro na shoge mi Allah waɗanma barki goɗɗum woni wan shakin saboy Allah en to de biya nyama goɗɗum woni shakin nyama amma a fami dule nguru ayna Najeriya ndu waɗa ai wodi ko wiyata sim card to nder ko kanjum en gaɗata ai kome modi mana to Najeriya Sardauna e hamɓe gaddani en naytal da en jogake naytal doni da limuruji ɓe piyanta en kesi ɗi Najeriya to joni ɗum fu en ngala ɗum ko batal ngal to toggore ma seki ngal nyotirta en gaɗata ngal daga China waddata a fami amma peshari duniya nyami yeso amma Najeriya e ɗan horori seeɗa anana ra soyde rento nde piidete in soyni woynaɓe in soyni remoɓe talaka de bone dow muɗum re'ata joni anana daga en godi ɗe jigge a hefti ba ɗe mawɓe tunde ɓe meta in nana to Allah jaɓi komi no moƴinto ɗum moƴinto to a joni e jaranaymo bojji meɗen yawwa mamiraɓe meɗen dokkuɓe ceede jayle hay heɓi nebban Najeriya warum hubini en ɓawo en jeebi en ɓe jaɓayi ko yawwa haala won ɗon iri bañe ñam ko gwamnati hani wiyaka to an to iwata ja to gwamnati gwamnati lemuru an e hite joni da mi nangunoyma iri gimi ɗi nantaɗi hulfulde ɗe min gamata a hetti bañe ko sumi nishaɗi wato mi ma kanana ko ai Allah ne leydi sukaɓe zamani nder leydi ai to Allah jaɓi Najeriya ɗum meɗen to onon koroni sembe dare moƴƴinanoy e leydi dare moƴƴinanoy e leydi amma fa masha Allah mi yiɗi ñopputinga kalluɗum waɗɗum muñal
waɗɗum muñal to na haita na ko andi wi na haita wayta na wi ay gonga ede a wi ay neɗɗo gonga heɓu puccu maɗa ɗum andude ɗum doggoju no biruɗamo gonga kanjum portimi dama mi wakila andi kanka gonga ka wela ta nani wi neɗɗo lukki ɓernde mum ko gonga wi'i yawwa joni hammi ya mi hocca hoto wonde fedande min hammi so oto i woymi leydi ba fulɓe no jara fedande hande to ɓernde go min so oto to i woymi to boɗɗum bo lalle to amma ta wi ay na a darato